Yawti ɓee konunkooɓe waraaɓe, ɓe noogayo kadi yiitaaka, e siwilɓe njeego waraama e nder ndee fiyannde. Kamiyonje ɗuuɗuɗe sunnaama e piiji hewɗi lancaama e mum. Ɓee kuliyankooɓe waawno dogudugol e aalaaji ɓee konunkooɓe. Ndee fiyannde ka waɗi ɗon woɗɗaande e daakorde konu wonunde Liptako. Kono ɓee yananaaɓe heɓaano heña ko wallitooɓe. Ngol lappo huulanaango ko iwrunoongo ka diiwal Doori no yaade Seytenga fii naɓangol ɓe nguure. Kono sabu tiiɗugol ndee fiyannde, ngo yiltitorno ko ngo iwri ton. Ko hakkunde ngoo wuro Kacinga e kolla ngal laana ndee fiyannde waɗi. Ko roketiiji ɓee kuliyankooɓe huutori fii accutugol ɗee pellanɗe maɓɓe e ngol lappol. Seedeeɓe woɓɓe no wi'i ko zandarmaaɓe e poliisiiɓe wonunoo e ngol lappo. Kono ɓee poliisiiɓe doguno accidi ɓee zandarmaaɓe e ɓee jogiiɓe kaɓirɗe. Siwilɓe jokkondirnooɓe e ngol lappo doguno saakitii e nder nokkeeli ɗin. Ko ɗum wonunoo satteende no ɓee halfinaaɓe kisal waawa dartoraade. E nder ɗii lebbi sakkitiiɗi ɗoo, ɓee kuliyankooɓe ɓeyditii ɗee piyanɗe maɓɓe ɓuri ka woowunoo ɗon.